billahi wallahi mini menen ɓe rewɓe meɗen hulɓini ndara billahi wallahi debbo no hulɓini debbo no wonde jam min non ena dawaga gol a suɓay wiya juuɓe goo uɓen ɗum ɗon ko an hannde happimi haala ko nena dawaga de ɗum ɗon ko an hannde nena halu ko nena faami dawaga ka de minen debbo meɗen hulɓini jali ka wuri moodi makko mayaali lannaali ñolde ka berɗe halu goɗɗo yalti fi makko o jaɓi on dewko himo jombe a hulaali hayoytani ɗin daneji makko no ɓe kam noddelan tun sabo mbo yayi ami ala yettuɗo acci habbo noon aw mi halnama hunde wotere min ñew an kadi acci noddugolla piwum gotum mi haalantama on ɗo min komi yangiti kon ko bandijo laaɓuɗo nene makko kan haalaka bandiyaga ɗum ko golle maɓɓe cewɗe ɗen noon donc no weldan yo min on mi weldi ko tampiji waɗnay men façon haako façon piwoy fop min fimida mi haalnama ɗum ono jooɗo e dewgal ɗon ko miilaɗo noon jottako e dewgal aduna ngal dewgal ɗon kadi heɗo min mbinaale anno gasa no woɓɓe faalira non dewle ko non woɓɓe woni wiide ɗum dampide ɗum wa balo an fu siyaka anda kon feƴƴude on nen makko no miila mo miila nen makko ko bandi kamɓe fayda fay maɓɓe on ɓe ƴettu fof ko ɓe bandi o wonta e dewgal nen makko ko jogi ɗo mbuɗi sala mbuɗi nawo noon an jaka fu sa anda ko jokkagoy a jooɗi ɗo ko ɗum piwe goo mi evitande ɗum haalango mi haalay tum wikka sikka o ko baygum o ko ɗumani haalaji go millan faami mi haalanti tum sagam koya wadde kono go ɗum an a famatala woni ko ɗum noon pet wadde tawi yewana ɗo min heeɓi komi andi min gollidayno ɗon ka iɗa andi ɗum yami kono ɓayam mi haalanti wiya e sellu on ko bandijo sellu on jali kaw ɗimmoji an niyeni ko ɗum min kam fa Joe. Gota la do idani. No, con no woni aya uno. Ti sono che. Mi model sen ala ko la to di model sen ala ko la lo ngani la ko ma ne vraiment min da mo mo ko mo wala tan model sen après elle a commencé de faire ces choses là comme nous exposant dans la ala ko wala la no min la ko comme na te parce awai ko ummi innuma tel mère tel fille kanko c'est que mi ronko andude ko wonko nangi de c'est que comme il me fati est-ce que grand il a voulu même min penguam yi penguam avec un homme non be arabe wona balde ka galle Allah ko be wadata de dum mira je me suis ressaisi j'ai gardé mon sang-froid ko na andi dai no amaya ka anga mai no bi anga mi ngai ta moi ta ke parce que min je peux pas mi wata pour le pas on totalement en ka benna ma bendi no ko mai no ko no min do no wona woni ro ka jogi da do job ne baisse pas les bras, ne recule pas en arrière. Ma femme, elle est très maligne, très rusée. Comme malade. Non, Kadjogi doit faire le tout possible pour qu'elle sorte de cette maison. Non, parce qu'on a si on a raté tout d'un kachunganga. Atuanenga. Parce qu'il y a une ya bala ma hesi de kono no fanya de ya tudalo ko ti ko dinga ya ni ko to ngad de ko mo ima e non ko ngada mai so dega e bebe ko wana ni be ko vendara après ben ça donc mais la ngad je ne sais pas moi il passe que ça sera difficile oui c'est à dire que non c'est moi-même qui est organisé qui est orchestré maman voilà tu réfléchis mal man attends nyambe ga den va il pleut nani merci vraiment allez merci on fait ça ok on peut dire ko ko minu ma ko ngata voilà ta
to hal nana ko no problem e buda no da ro ida hulla dum ko sayeta to amses miani akune nyalla miani no wadi goto peti mi sutume ndera dunanga fo nduko nena nango ko be mayu o be nangamo jande nande hadde tele min dungo salo mi amma journa nena no nanga be altina ko tele akude nyalla ko nanga me ati sama kala angka dati di sama kala to o we penanga be altina ka tele o kiun penanga be altina ko tele journalist yo hari no halu problem argo phobia be jogino eder valise ko dum be nangiday la ilaha illallah albe yal phobia in ko aeroport be nangi kono biro maga yendo phobia kono do ni mi ande akude alla mi anda no be endori muya jalika minani o be transféré on nena jalika akila banala clairement kono dum do woni parce que affaire phobie ko problème mulbini do ha maida de nyalla ko to hamse mi anda wonno nena yendori di budi mi anda e ombo jonni mi anda fi ma di few mi nena nge wayna hakila be fokkitino kugo ko mi dal journal on tenena nanga yaltina ko tele donc arbe yalta wala ji arbe yalte woni parce que gar por be nangi kamena be yaltu dara yambe wayna ji ma bude nyalla mi anda siko goddo be yanno to siko hondo fusi mi anda eno mariage ma on sati bientôt ala c'est autre chose mi anda ko non do ma anda mo be golli data e fui la goto mi anda sina goto petto dum ko penje mabbe mawbe karma ko be dum mi anda ko penje biro ma ko penje mabbe on karma ko be ko do me wowno yaade ko do e men jeri babe ngam ham babe ngam wadi asila feƴƴini ma ko fi be don dum mi anda ko be don dum e be don ñetti mi yawno ko mabbe mi tawal be karma ko be to mi landi fi mabbe be ni be anda oh min fe ka mi andi do donc biro ma tay no mari copain mi ani e hore anka da andi min na fi kay ko nena nanga ko kwani ni la ko fi kay dije be jogi nangal fini be kay dije on oh walle la fi yal est-ce que yo goto ni de ma mi endo din kay dije do mi ngale o kay di on al final galla de ka on asu dala mi modba mi ala suru o kay dije mi al final no ko di mi al fini nena na jogi di mi anda on to be wadi ecco tu amsa walla mi si fa la nena lutte ko kaseto kan me andi ko mi etto tuddin kay dije ni ko fi din kay dije ani ni la ko ne nyalla adi no hitti ko ko ne jo hal fini landi disi mi attani mi la andi pay ko mi yota ma an ala nedi do aku pay ko be fetino la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam inna dahma sallallahu ko nuwat Wondo nini? Lange an. Lange ton. Yo dalang di pribe na mano. What do you do? What you do? What you do? Wondo nini? Lange an lange habo mia. Fiala tayo. Wata. Hai nei, lobo mo. Dono mo. Sinti gongolo mo. Kono wonda wulugol. Bela mi hanno no. A entum. Tare ngamawe. Kuna nyalla. Ngondri kamilu. Mi jukki. Fala he. Seke o mai. Kono mi hoyday mo. O notela ngade flagram. O inna mi aro ma yaali hakkunde nyalla. O nodda ma ya Ambu ya billahi. O mai kono mi hoyday mo. Simi wali ke o wara ya ma simi jodi ke o nodday la ni wona mi aro ma yaali hakkunde nyalla. Andi baba. Ni jukku. Andi baba. Accu mi yewtama. Oh. Andi ko mon imam on do ka. Kono min mi hida sama kalaji gono ton ma fetereji gono ton. Dari afala nanu libo. Ali bay la woni. Ya fe fi Allah. Anda wa hiugol goddo maydo nodda mayno ma aru.
koɗɗo yalla mi wondiri e ñalla wona hakkude ñalla non dala wona mi billahi tawa ɗum no ko kaawe ota fuuta on ɗum hey sonka woni kacce mi yewtama sonkata yow lootoɗa longal immoɗa jemma juula jultoɗa e taguɗo on waɗi ɗum a ronki ala no ronke allawa won noon toy nabarela fiyal sonjike hara kumpa e kumbe e feeti mi jokki bilɗa wallahi aɗa may fakkuno wota émission bawa kombo maayi may won noon toy e wota wakkolam wota naato e an abela hande mimi heeɓi jam fanku noon may se yahay se yaaday ko an accitay lan may nangela jungo awa fanku noon fitu gondima ɗum kuɗonɗa wullugol ino astafurlah subhanallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah wala amay an ha joni a sansal tigare tigare bebe min naali goɗɗum kono min naali goɗɗum kono min fimano welami ade maya to wujjangol ma tiga daga ha joni ɗum sansa seeɗa hey min naali goɗɗum min goni tigamo ɗo hiiɗi ha hiiɗi a joni o tiga ne o tarade koye wo ani la wolani sa kono he min goy mi hiɗa joni ya waɗum ɓe jikkaje figon hande joni o dam heɓatame waɗa conci mo koɓa ɓe faala miri ni ɓe faalala wadde premier ma ka juuliɗo tajaɓ ɓe wi noon ɓe yi ɓe yiɗi o ɓe lamdore ɓenga ka diwami no mini ko waɗata mi si ɓe hiɗanimi ɗum hewtata ka ɓe defa ɓaala ɗum no sirlini fa diyam ɗe ɓe naate landagore wayɗani no mi wayi ɗandi min naali goɗɗum mi wardaɓe ɗuke ɓe juɓele o ɓamin naali goɗɗum kono anni mi rewɓen a wiya imaɗuweɗammi a wiya mi gera hakkude kam woni kikkalaji kono han joni sahi tumi ɓawo ko ɓandu a nuri a kono heyi hande kadi noon ko fi an tunɗani ɓami ari an tawde mari ko yewte andi wo hunde kala ko laaɓodira woni ko moƴƴi woni ko boni simɓe no yangodude koyeɓe laaɓode posno an mbi moodi ma waali maayo ina accitirlan e hoore a tefata yenata e gaccino hiɗude fes non si hanki mi yima ɗo wiiɗa hiɗa ari ka an ɗum ɗon har no gardini mi faala ya yewta tigi tigi on kon ɗoni ardumaayo si continue hen ɗin allah wallimi arade ke ɓengoraji maji fo ko an ɗum won ko ɗum waɗi mi tawi mi dogu mi ara ɗo hari miɗo porosé on porosé ɗon allah waɗi o laatike joni noon jawdi heɓike yo ay noon ka feere muɗɗon min e yewtay kono yewtan taw kon ɗum e corsé wonnoɗa ɗon yo porosé o hari ko miɗɗande mbiɗo mari jewo andi jiyo ma o jomba moɓɗi makkol mari jawdi ha andi joni noon o mummimi ma yi no few yo ɓa ko innete maayi so tawi gite ɗe maayi tuuba ma maayi koyɗe ɗe maayi haray maayi ay fo lanni joni noon popan on tawi no fa lalan jamfade mi andinimo ko min heɓimo wawi jamfade ɓuuri ko makko o waɗi momi addi ɗo ko jawdi to woni mo honum o waɗi simo mi wannuma ɗo darɓe aye bobo wonde no moɗina
minisa ko jokkondiro nden hakkunde Allah minisa ay min ɗo faɗa ɗo yo bonnan inde inna miɗo wondi e mam ambiance min mi haajaka e Hey, ko haajam jokki ne. Joni no mi anda hore. Mi da keldi ha joni jaka. yo mi nawayi ko len katam Joni no di fudi do ko yen daro. No yare le porto. probléme ala Amerique direct. ka porto e min se yeyi toon taw ko rasta non mi acciɓe ha ɗum lappo ka bopiya rasta mi ƴetta ɗum fof mi waɗa koɗe Taɓe mino da lama yi da rauni. Porto ɓe jatta. o woyi andi kaftano ɗum moƴƴa Amérique toon koye mi ƴuppusino par ɗum mbarno ka koppi mi haylo wona américain jeggo Mi do anda dole si tawi hey quoi. Min no mi hida hala ciwo ko yo posane. probléme ala ɗum ɗo Wa ko de men ngene dum. joni noon nani ko yewtuɗa ko wiɗa ɗaddori mbuɗi buy Boy. o walisiɗa fof ko mbuɗi Ko bodi. joni e yahay taw ala ko soodi guir e gayta e yahay taw mi teñɗina mbuɗɗi moƴƴi mi yiya ɗi ni mi lando passe ɗin ɗo état sini ko jew ɗin continue taw welta gonga par ce que ɓe wayrndiri ɗum ɗo mi ala taw weltare Hey kwa. Ene jonno attito ba dig on anawi ko no anawi ali. Fido Ay lamara non no. Ida jam. Tai do appel ma ko na di lota de ko joni mi nyachu tama. Sì, no, è bello. Ci nyamma da woni. Ya, abo. No, iko joni en tento kam mi yayi ko oda mi ya bi de mari manda mi ya ko won to ko suudi to yo ko no ko ko ati to en so yebi ko won go mi ara ni to tama fammi guys I won nan wata wala mai an jo to fanka en tento kam mi mi pari do ko mo de ko mi mari ya mi do joni écoute-moi tan joni minute joni nani ko imbe ko bay dum non kan wata wola ma to andi da way mo wolande do yimo famu to bay joni wono wodi ko ne hoore mura dum ngi tike pinto do fo acci ya mi yotta e makko ko mi wa première mi yotta makko wata hawdi de wata wola ma e fe o wodi sipsion do acci to no sa wonnani mo anda tay ok d'accord donc c'est pas dire noddite de joni non nebata non mi ngara me joppo ya pasi ande jekka biento mariage me be yaade dum do tum nebata der balde ni ara me yi me ngari me jommi mara o mi madam bisa dum do kanju tol ben to ngala mo ya si ande non ok d'accord je na ci metta ma parce que la mi ya hay joni ka bari kan don mi yo tammi am metta non. Ok, d'accord, c'est parfait. Ko to hanze 2 heures mi gite ko mi adduno lamko fana fini wotiya ni ko boyda to fini wotiya no ha joni de pi wala no dala hay joni hakkude Allah no beydo tun no beydo wonde mi yalna wiide suba dum non sinari fude goddo hare da dani wayda kono pinno mi ala waydi do fus wonde mi aram ta wonno jodi mi yirtito mi ya ko yaasi fida o go leggal mi ala lubogo mi yata wonde mi aram ta wonno nyaamude nyiri mi tawe belugo partugo debe suudu ba esrabe da meja kude ni anda ko to billani ni na sonde mo e genya mi arno tayi no wali ko fu tayi ari mi dari mo en tayi ni ko mudi mi nata to go ledde de ko jogo to yari min ne mi lubi hamiru sina wiide mi wari itti tun tay ko kusa sendu ya do ala ko ala solution t'inquiète billahi min lo ani ni la mo en hakkude
Allah Oh, sama apa kita? Ala ko ala solution. Bilangan di do mau be kawoni. Be wazer de fisiga di fi moja. Be pia nyanne be pia mbelu be pia jinna. Mau be gada chango salumbi chukuon. Yes to. Be nandi tay modi ma sai be no be nandi modi ma moja no. Ari ko kotira ma de ka ko babira ma No. Fisika ko be famille parce que mi ngande weter modi ma hollindira Allah e mabbe. Me be nandi moja sai be ya siutale. Kono be mawbe sa amali wa ma hollindirde ma. Ya no wodi non seeda. Be walle hara yitata mo fes. Nani no mapi ni moja. Me ko woni mawbe sa yaay to en duwa ka yaat. Kambe goddo yaay ko mabbe fi lekki ko yo yawta. Ko amza Afami. Don koy mi tindine mi wari down contact. wa wata dum. Yawto. Ndin ko ma do to la min to mi sustato. No, mo jawo ni ko en duwa ka yaat. Mi anda sa fami. Aw mi anda sen ngaccata to En parce duwa que ka yaat. mi affaire karma ko bayna mi fen ko to hamza mi hola ke few karma ko feno be tu woni. Feno be tu. No, na be fo. Ye wo be si be inima. Yo ara mi walle. Mi walle te few. Mi anda sen ngaccata. Mi ana yaat. No, an kon famata do. Wodi piji. Yoti jodo to miji to junna mijo. Calcul analyse anda kunno. Imagine. Mudi mamai. Awi tulta nga yemo. No hino biro magadi hebi problem. Beso kama. Piji bulfe anu alama wonande leso. Alama ko tay fu ka bayna mi feno mi dum do wadala wadde fus. Lenan ko woni ton do yan so njaadu itani kela seeda. So njaadu itani kela na e seeda buya bay mi haale. Bay tu wonde wula mabbe nangayla kono min siko mi milantam enena maro ton e be maro ko kaso ton wana fi ka affaire kanam ko ben min to mi susta ton de es ko ndi do no ya winu no ye ton mi susta tan na fi min to min awa do kamen min mi jonne solution quoi. Ala andi be walla yimbe donc tout do mi mapa ni makwa. Oh mariage men no wa yona ça va? Ndi solution wona Oh mariage men no ngewti. Kono da holli tude yimbe be moƴƴa. An mi anima mariage ko une semaine. na wonde tude de dum be himbe be moƴƴen na Hay be welda be hollitu. Hay ay be ma be hollitu be ara be ya konno Allah walle. yan ko to hamza smiso landi kala ngon konno mi faal yanda se wadata kiki res ko mo dew gangal dum minata. Oh tawju na le 24 ya. Andi na mintu. Donc ko ba mi nge mawbe me yaada pas à pas. Yon ba me yewti me foti le 24. Donc e wata firtude enen fayde. A fami. Min ko minata ma holli tutu yimbe be. Parce que même formé artiste be dudu be. Voilà. Tayni sonjade wallahi tayni sonjade dokkano. Ni dar. Para mi fara. Hakku men Allah. Ida. Wore janno mai do. Billahi wallahi tallahi. Ugai ni la sombi de fiu adam taran. Minuma. Ko seke mi sondi ke quoi wallahi. Grande goto da no quartier ga. Ni je mimi ni gani songa da kunya. Gani songa se onno bore jam minuma wonde ben fotta yo pantola. Ko lu bola nyelle. Minuma gappuda ni sayla mi sami foni ne dinda. On grande roka di wondo noddira la ni. Billahi wa ala mi do tranquillo nodda. Mi wawa feetugo billa min ni ko fala ko wotugol fuuta mi fala noddugol do koto Mansour walla meba do sammil mi o paasi mi warta fuuta mi darati akkindo yitto ɓaawa e gayni jukkude billa ko mi wolanma kon ɗo ko suiɓe ɗamari sammil walla mi heɓa woɗɗi woɗɗa fuuta taw ina ɗum min mi boni neɗɗo billa piiji bonɗin noon min mi sortodire ɗum ɗon few
Okay, tuh, pindah. Min mani ini untuk angkong karang mesin lebih kono bila wala su angkong bantu lah kau mau itu kan. Ini otar naik langolu, oyan tayu sam flagram. Ponga. Ponga Hey. Aya ni lumandoga. Yelo to ni bi, konta la wali.